رضي الله تعالى عنه كم شفتي جاني فدنا وينين ودي ووي الطريق طريق رسول الله ما أنا إلا مقدم فيه غندي نقول له لاول وانا لاول دون شفتي جاني لاول كلاول نلار الله صلى الله عليه وسلم نوانو لاول نقول هنقول قسي كنقول فف فويكو يدو سنة فويكو يدو فريلا ehew ben ngulla en bi lawon gol ko bida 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 man na soro nana gusu jafra hande dane de ko dum ni se ehew ben ngulla lawon gol ko bida ko bida ko bida be ndima haram haram to tawi neddo wi ala jogi kurusma wi ma e dum haram dum ko bida dum ala e qur'ana ala e sunna bal dashu ko kanko kaalo won mo faamaani walla kanko won mo alaa e sunna mo alaa e farilla kono laawol cheikh tidiane radiyallahu ta'ala an nder e boowal fof woni koye sunna woni koye farilla a ɗum cheikh tidiane innundal mum o yi attariiko tariiko rasulullah ma ana illa muqaddamun fi laawol ngol ɗo ko laawol nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam mi cheikh tidiane komi gardinaaɗo an sa jogimo ɗo entreprise ma société ma jooni ko force innirɗa ɗum an wona ma adde directeur ye société directeur kaarel kaarel kanko directeur kanko jeyi société o sotijango directeur tan laawol ko laawol nanaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ɗum woni arwande nde kadi sa yi neɗɗo jaggani laawol ngol hoto felmo andu an allah ne jiɗen ma moƴƴere moƴƴere nde yo allah hokke fannide ɗum ɗum woni kanko sotijano wi man aqbala fal iqbalu minna wa man adbara fal idbaru minna sa yi neɗɗo ene runti laawol ngol omo bonnita laawol ngol o jaggani laawol ngol hoto felmo sa yi neɗɗo ene jaggi laawol ngol ene hucce laawol ngol ene yiɗi laawol ngol yettanmo allah kala jagguɗo laawol ngol kam chef tidiane wi ko adi omo jagga laawol ngol min chef tidiane adi yiddemo min huccinima laawol he jagginomomi laawol ngol waman adbara fal idbaru minna kala jumtiɗo laawol ngol ko min en gadi waaji sohlu ɗum ɗum yo allah hokki en fandinde chef tidiane allah ne waɗat ɗum moƴƴere allah mawde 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 nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam o wii aristu nubuwati wa adamu bayna al maai wa tini nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam o wii o andi wonde ko nelaaɗo gila bamen adam ene woni hakkude ndiyam e ɓakkere allah ne tagu ɗum gila suwa taggede baba adama ene woni hakkude ndiyam e ɓakkere nelaaɗo allah sa alah sallam wi gila nden andi kañum ko annabi gila nden o andi ko nelaaɗo nde wonno walawla ruhuhu ma raha rihun wala shigun yakunu ala jawami tinno wonano sittandu nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam hay sittandu wotiri dillana haydar tagarak kanko chekh tidiane o wi ariftu wilayati wa adamu bayna al maai wa tini min nene mi andi waliyagalam min chekh tidiane gila bamen adama ene woni hakkude ndiyam e ɓakkere gila suwa tagede eyi yo allah tas ene barke chekh tidiane radiallahu taala an gande sa woni tidiane yanke a woni malaɗo sa woni tidiane yanke a woni dabɗo sa woni tidiane yanke a woni giɗo muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ay chekh tidiane radiallahu taala an ko adi omo arde ngal ɗo laawol o jaggi laabi kewɗi omo ƴeewa hol laawol ngol ngannduɗa ɓurngol yaawde haa kene yettinama allah kam chekh tidiane o rewe seere mbe a heewi o ara jagga ngol laawol o wirdo wirdo wirda o tawa ko yiiloto laawol hakkude makko e allah ngolɗo laawolde e ngol leeli seeɗa o faye laawol gonngol o faye laawol gonngol koni wurduno ni woodi o rewi o rewi o rewi haa nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam feeñinimo yagazata laamanaman feeñinimo wonaa omo ɗaani koydoɗomo yi muhammad sallallah alih sallam ala omo fini ŋaasa ŋaasa nelaaɗo allah sallallah alih sallam feeñinimo eyi so haalaama njiyaamo ngannduɗaamo allah waɗaani ɓerde mum moƴƴere e yedde ɗum kono ne weeɓi allah wi ko wala tahsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwatun holko allah rewni heen bal ahyaun inda rabbihim yurzaquna ferihina allah wi hoto sikku ɓeen
darinuwa ɓe ne kaɓe jihadi fi sabilillah horsikkoɓe maayɓe de allah yi balɗa yaaɓuru koɓe wuurɓe ƴeɗum ko haɓere ɗo ko jihadi fi sabilillahi bal ɗacci noon walawla ruhuhu ma raharihu wala chey un yakunu ala dawami sinno wona muhammad sal lah sallam hay goto tagarani ɗum yo allah tasere bakke muhammad nelaɗo sal salm so wiyama feeñini neɗɗo o wi ala nelaɗo sal salam wawa wadde ɗum nelaɗo koko maayi ɗum ko yidde nelaɗo eyi yo allah hokki en ɓerɗe ɗe ngannduɗa jiɗoɓe waliyaɓe allah yo allah hokki en ɓerɗe jiɗoɓe annabaɓe allah ƴewɗo jooni eyi men ngaro hen inchallah e nder hen joni so tawi yimɓeɗiri kaɓiɗo ayen yimɓeɗiri kaɓiɗo ne wiye ƴewene jeeya e sirru laawol ngol e moƴƴere laawol ngol sen bertiɗo wudre wadif eɗen birde wudre wadif en janggi jaw haratul kamali ha dañƴen jaɓe sappo e ɗiɗi sen dañi jaɓe sappo e ɗiɗi ne laaro allah sallllahu alayhi wa sallam e cheikh tijani e aboubacry oumar ousmane ali kamɓe foof eɓe gare e dental eɓe jooddo e men ɗum woni wiye so tawi aɗa wirdanno sa dañi jaɓe jeeɗiɗi jaratul kamali ya hofo saabu neftanade muhammadin sallllahu alayhi wa sallam e woodi biiɗo ɗumene wona o haaldana koye wali allah goto wi ɗumene wona ne laano allah sallllahu alayhi wa sallama oɗo juma eɗen birde ɗo dañen jaɓe jeeɗi nelaɗo feeñe ɗo o juma nelaɗo feeñe nelaɗo feeñe murtani feeñe sénégal feeñe france feeñe mak holno wonirata te nelaɗo ko gooha o yiddi ceerno ɗum holno woninata wawa wonde nelaɗo ko gooha holno feeñirat ɗo o feeñoto o feeñoto holno wonirata ceerno wi nelaɗo sal salam koye ɓuuri ɗon ceerno wiima nangue nangue no foti nangue ƴinnoto foti o wi nangue nangue ko wootere o wi sa wonɗo aɗa yiiya nangue o wi eyyi so neɗɗo woni sénégal yiiya nangue o wi eyyi amérique ne yiiya nangue o wi nangue dañi ɗum ala ko haali muhammadin sallallah alih w sallam gay koye ɓuuri ɗon nangue tagirako saabu nelaɗo ɗo dariɗa foof jiya nangue ɗi holkoma hadma annene kala ɗo dental walla ɗo moƴƴere feeñi fo nelaɗo sal salam feeñi ɗon wadde so nelaɗo wiyama feeñiri chekh tijani ko hunde sellude hunde laamde tew feeñinimo ko yaɓadata laamanaman ko gasa gas wona tewmo ɗani nelaɗo sal sallam feeñinimo wiimo da ɗaccu dendagal teremɓe ɓe jaggunoɗa ana cheikhu kal abarru kulla musnadi tagal hande an chekh tijani mi woni ceerno ma kala mo ganduɗa tugninɗa ɗaccu ala gonɗo jokkorgal ma fewde allah sowona min muhammadin sallallah alih w sallam insiti nelaɗo woni ceerno ma ko heddi nelaɗo kadi jokkinimo waɗnimo garanti wiimo ahibba'uka ahibba'i telamiduka telamidi aqriba'uka aqriba'i an chekh tijani mi wondiri allah tagɗumi o mi waɗnima garanti ha ila yomin qiyam allah jaɓani kam ɗum kala jiɗɗomi an chekh tijani jiɗi ko min muhammad sallallah sallam kala jiɗɗomi allah ne yiɗi ɗum wona noon allah wi allah yi qulin kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah allah wi julɓe hortamɓe wona e hoorde wona e yurdude wona e julde wona ɗum tagar kam yidde on min allah ɗum yiɗirta ɗum beni adama holko jiɗirtumi on kala jiɗɗo muhammad sallallah alih w sallam min allah mbaɗa yiɗi ɗum chekh tijani ni nelaɗo wiimo kala jiɗɗoma ko min yiɗi min kala jiɗɗomi allah ne yiɗi ɗum koreeji ma ko koreejam almuɓe ma ko almuɓam min muhammad sallallah sallam ɗum noon allah hokki en gonen almuɓe nelaɗo sallah sallam eyi ɗum ɗo ko hunde mawde ɗo famata ɗum fo eyi ko chekh tijani ko ko hunde mawde wallahi laazim hasata woni yaadata chekh tijani e martaba o allah hokki chekh tijani wallahi haaldata e jiyaɗo allah goto wali allah goto mo yahanno o wi omo yiilo hol gonɗo ɓutbu zaman ɓutbu woni han kadi général o dow foof waliyaade omo yaha omo yiilo ha fotte wali allah goto o wi ande an woni ɓutbu zaman on wiimo mi wona ɓutbu zaman kono ara mami sifane holno jiitirta qutbu zaman o wi qutbu zaman ko waliyu allah mo ganduɗa ma hawre makko kono ma jiloɗa mi haalanta inde makko de komo ganduɗa almami habbira takbiratul ihrami allahu akbar
to almami habbildo ko adi ene janga Fatiha hakkunde takbiratul ihram e Fatiha o surno don bakara na kamilu fo janga dum o maddi karfeje de e folle de e fof o mo timmin dum on yidi men wana kono woni re o wi ha wea bande kono wali Allah odon Allah de hokki mo dum o yili ya tawtan o yili ya tawtan haware juma wa sayyid shafti ya rabbi Allah ta'ala an wa salmindire mum be jodi waktu yen won goddo julnano shafti ya rabbi tagal mum do no shafti ya jantini do on julnado on habbiri Allahu akbar aydi Allah akbar shafti ya fuddi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin um heri no furmo do no wi'a alhamdulillahi rabbil alamin almal fuddo fati ta shafti ya yare ملك الناس إله الناس من الشر الوسواس القناص الذي في صدور الناس من الجنة والناس وهاي هبدر كان اورون وجد شخص جان وولي ويقطب الزمان وتيقول يقطب الزمان جنجون تنفاتي جنجون ناس ومن شخص جان قال لن هكر ولياغل ولياغل منكو هون موني حال دراه سر مالينون يد شخص جان سايد شخص جان الله يدما emi babilar goto woné galle makko on jogi biddo andaw shoftijan babrané jogi kurus mo ne wirda biddo ara wiyamo dum ko bida dum ene harmi gol lawol harmi dum ko bida dum ko bida deji hakal haaw musimu no o yeddir shoftijan o fin ci bog goto no for biddo wari ton lenni wari pa ko hirti biddo haad hoore mum li do hirtido non o yi uboy e bol gal to uboy hoddi be ne kam tini hankari kalani wuro fof o do hirtidi hirtibi yum sababun e yida shoftijan sababun an shoftijan men yi kalal la do gendarmerie be ngari kawmu juri hakul gonum je kulis mako yus chalmi asal jof salmiri men bi min di adino min do min nani a hirtidi o yi biyam sala mi hirtani be ngari bi min ji ade hirtam o wi ala e suba hayaram ko filmi ko mi hirti rewani rewani kam mi hirti kono neddo ala mi hirtani en di tiye ti hirtuda en di hirti rewani bi haydu da ubbimu o wi aha don kadi mbido mi ubbi do mi hirti rewani mi ubbi dum non do kam mi ubbi do rewani de ngey de ngasi de tay biddo Allah ne waydu wasu rewani o woni mi wondiri Allah tagdumi kala mo yida shofti jani jeddi shofti jani so mayi so ubbama kabrum Allah wato dum rawat kala mo yida shofti jani so tawi mayi so ubbama wonto ko rawat Allah hali hadithu qudsi Allah wi man aada li waliyan bil harbi faqad aadantuhu bil harbi Allah wi kala darini o yeddi waliyam wati jan wali Allah o yeddi waliyam min Allah wa salima waliyam o yo andi wana wali wa habar ko min Allah habar o wadi ngamba o dikkomi nerde wadi ngamba ene dikko habde Allah kon so fay yalla walli en gal hokken yidi shekhti ja salatul fatiha ari koy sahane laado Allah sallallahu alaihi wasallam wi addi salatul fatiha jibril alaihi salatu wassalam o ari en laado Allah jibril te ko malaika ya ko malaika ko wiide ko muqarrabin en sahibul wahyi jibril ari o diran muhammad sallallahu alaihi wasallam do diran nelado o wi nelado sallallahu alaihi wasallam ngarmi hande ko wonde jokkorgal ma hakkune mi allah jokkade ma an muhammad hakkune mi allah jibril ari dum wonira an rewon malaika martaba ma way mawludini ari woni sahibul wahyi do kebbaado mbiyaar jokkoyam min soode Allah o wi iblis la'natullahi alayhi kudaar Allah ɓurno kam mawnude martam iblis oɗo mo ngulleten mo mbiyen iblis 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 martam mo joginoo hay goto alaaɗu iblis wonɗo mawɗo malaikaji no wiye kurdiji no fodde duuɓi capanɗe nayyi ujunere iblis wangimal arce duuɓi capanɗe nayyi ujunere iblis woni gardine fadailul jannat woni aljanna fodde duuɓi capanɗe ujunere asman fof ene jogi inde dew innirteɗon fodde no wawi rewde Allah oyi ko wonno iblis ala ceerno ala jokkorgal fewde Allah boniram Allah huuɗi ɗum man la cheikha lahu fa cheytanu cheikhuhu ma ala ceerno cheytan woni ceere mum
woy mbar kuli holko hebno iblis ko for hebde de wonno allah yiko ala yaamuno ma tan laay holko reen hen illa qawmul khasirun holara ko hode allah so wona den bunnaade kadi allah yiko ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi wasila yewe jokkorgal cewde allah dem haadum do tan nuna allah sallallahu alaihi wasallam woy wi ndekene jibril haale hono wodi neddo ko jogida martaba ko ko gonda annabi gonda waliyu ko gonda nelaare ko fu araay bonirede ngad woy allah wi jibril tellin ma gayen ko ara wayna gidam muhammadin sallallahu alaihi wasallam woy mi aran do woyni dem gami ko jokkaade makko allah wi an muhammad e an jibril amantukuma bi makri onon peeno kam fotam min allah mi wonni on hoolaade umbonirtaake ha ala ɗoolaaɗo haaji jibril welti jibril yehi sahabaɓe ngari nanaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam haalni ɓe kamɓe ne ɓe mbi nelaaɗo minen ne emin ngari jokkaade e ma jokkaade e ma minen ne mbatema min keɓ hoolaade hodo allah ɗo aande jibril keɓirɗon ni nanaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wiiɓe so jeeyi so jiɗi hebdude juuleyam juuleyam ɓe mbi nala kaf salli alayk holno min juulirtema nanaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam wiiɓe so jeehi ndiye allahumma salli ala sayidina muhammadin annabi al ummi ɗum ɗo yalti hono muhammad sallah alah sallam so mbiye yo allah jurmo giɗoma nanaaɗo sa sallam annabi annabi holkomi dewni konngol ngo nana rewni hen al ummi humal binne nanaaɗo yiita binne kala ko windirema nanaaɗo haala alanko ɗum ko yantinaade ana hande gootemes baamu wiyamde humal binne holso yimɓe fay darge darata ko ɗum wona yiɓa boni ko wiyeɓe jahil joni hagaɓe coore nder wuuro allahumma salli ala sayidina muhammadin annabi al ummi hakkadi jangu ɗum ali ibnu abi talib nani ɗum o mettini ɓaaro wi muhammadin sallah sallam an kam ɓeeɗo salatu man badara o ko an ɗumnin ɗum ei ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa allah en addi ɗum ɓe mbi babiraɗo goɗɗum jogui ɓiiju kañumne janggoyi janggoyi tan ha wawi gandal arti ana neɗɗo jogo gandal taw gandal ngal ala barke e ala barke ala dandal ngal gandal gandal jiitan neɗɗo ne jangga o jangguirata ko saabu o wawa o fandu mbaɗa janggo o fandu ha darge daro gandal ngal watta barke mukku jangguirta ko yeddude yimɓe gandal ngal watta barke wona hewde bindi sohlade wona hewde bindi allah hokki hen gandal balngal barke ɓiɗɗo o janggui ha wawi o reni qur'an o janggui chariat o fo ari watay babiraɗo wirdata wiya babiraɗo ɗum ko bida ɗum ko haram ɗum ko bida gonno lawol ala foof cheikh Tidiane ittinme qur'ana lawol ngol ala e qur'ana babiraɗo wi mimi janggan qur'ana janda qur'ana o wi ɗum ala e qur'an ala hadis ene harmi ko bida sa mayi ko jeygol babiraɗo o hammini ɗum babiraɗo wi ɗum ɗo ɗum mi tawri baba men tane men o wi fof ko bidane harmi babiraɗo wi joni mimi wawa kono mam yami haalan ceerno men o o wi haalan ceerno mabɓe o wi ceerno ande ɓiyam ko janggui qur'ana ɓaari qur'ana ɓaari sharia arti ñan fo wiyata kam laawol ngol ko bida bida ala e qur'ana ala e qur'ana o wi ha noddumi ga ɓiɗɗo ari salmin ceero wi ceero ɗum ɗo ko mbirduron ko ene harmi ala e qur'ana ala fof cheikh Tidiane itti laawol ngol qur'ana o ceero yooro ay an aɗa foori ha dofor cimoji kumƴa o wi mbaɗa reeni qur'ana fof o reeni qur'ana fof la eskeske ceeron ɓeɗo ñartindem ha a janggi chari o chari defte ɗe fof mi janggui holde defte hadis a ñanguɗa ɗumlimti defte hadis ɗe fof ko janggui ɗe ceeri eske ande ga poro ko haali noon ko ala ko miyiɗa jabaɗo enen ɗiɗo ɗaccu ar janggo gara wurogo fo ara wurogo jooɗo mi jooɗo jooɗɗa mi haalanma laawol ngol holɗo woni e qur'ana tawona enen ɗitane bamma o wi ew o wi welti noon o wi jang janggude mi liɓe ceerno yeeso wuuri foof jang janggoɓe karmina laawol ngol janggoɓe ɗacca laawol ngol gono mi jogui deftere ma qur'an tan omo jangga omo jangga omo jangga sa weeti pour ƴewde kam a wiyata gaɗa wuuro fo ari ceer yono nde oɗo ko ɓi kaari koko janggoyno ɓaari qur'ana ɓaari sharia ko bawɗo gandal
jangidum jangidum jono wanda amdal galo jogino jimmo yo namda hakkul mon ni jabo am hakkul mon o wi aha jimmo namda ar lawol gul ala qur'ana sokti jan adani me qur'ana kala ko ala qur'ana ina harmi julu faran wadde dum kala ala qur'ana harmi julu faran wadde dum sokti jan ala tislawol gul o wi on nani de namdal makko ya hani nani namdal gal o wi mbiida kala ko ala qur'ana watta ko kala ko watta ala qur'ana harmi watta kalko ala qur'ana farani ware o wi farani o wi yo bar namdo ma har jabaade ma kam surtout jari ko kam ko kala ko mi namdo ma en set o wi arjulo wi mar julo o wi subah arjulo subah o wi subah fo dar fo dar julde o wi darde didi o wi dar didi holko jangere en fatih isimuar o wi subudal wala nantina o wi nantina ceeru wi holbu woni qur'an ɗum waɗi ceeru wi ala jaabon kay subah mbiɗa ko darde ɗiɗi holno jiida e qur'an winda subah juule darde ɗiɗi o dejji o dejji o dejji o dejji ceeru wi ala jinnama weele leeli lemenemene kay jutum ɗoka ɓuri wonde jaaba jaabo ɗo kay jokke cuwaraw nadde softijaɗo cuwarde noon tan ko ƴewtijago dar darmade ɗe bamma ɓendi yalla wallu en ceer ni woni o wiima subaka o wi darde ɗiɗi wonti woni e qur'an o wi ala ala e qur'an o wi faade sumore janggere holɗo jiiɗa ɗum ɓura o wi ala mi yiyani nantinere o wi eyyi holɗo jiiɗa ɓura o wi ala o wiyata juulo suba o wi mbaɗa juulo pukar juulo i mbiɗa kala ko ala e qur'an juulo farani wadde pukar juulo suba pukar juula o deƴi o wi toujoire foti darde o wi nayyi o wi holto woni e qur'an o wi ala mi yiyani darde ɗi ko janggere gadiɗe o wi faati e simore suuɗe o holɗo jiiɗa e qur'an o wi ala ni ha waktu joyɗi fo ala ɓe jiiɗa e qur'ana yo waɗe darɗe teli yo feññine yo suuɗe ala fo ɗo woni qur'an kono koko suuɗa e nder qur'ana nana tan sallam feññinani ɗum sharia ɗe feññinani ɗum ha ɓure babiraɗo juuɗi tan tan hankkadi ronki jaggudu hoore mum tan wutti jumumum tan ha wuttu tan addi hello mele qur'ana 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 wawa qur'ana a anda darde ɗiɗi suba holɗo woni qur'ana yalla wonde chef tidiane onon gandi chef tidiane wiyete inne jaam ñalla inne jaam waala ceer dawoude o meeɗa haalde wiide indi chef tidiane tawa rewnani inne jaam ñalla inne jaam waala chef tidiane sa rema inde makko tan koye jaam ñallata koye jaam mbaallata yo allah hokke rew chef tidiane ko heddi ko noon dille ɗe keewi mani hen fo en setti ɗemguel mum haram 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 anne aɗa jogui crus ma finde ma tiiɗani mbiɗani harmi tan ɗacca tan ɗacca lawol ngol foof koye qur'ana woni fof koye sunna woni alhaali lawol ngol artude hen en mbi woni koye qur'ana woni koye hadisaji nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam lawol ngol wirdire hen ko lasim e wasif e hadratul jumua wona ɗeɗo guettoto woni hen lasim holko watte astahfirullah laaɓi temedere la ilaha illallah laaɓi salatu ala nnabi laaɓi temedere e ɗiɗo guere tati woni hen laaɓi temedere temedere salatu ala nnabi e la ilaha illallah ene wonde astahfirullah ay ɗeɗo guere woni e nder lawol chekh tidiane radiallahu taala anu ko ardi foof tara waɗa lasim mbatta ko faati ha para faati qur'an woni wala wona e qur'an wona e qur'an wondi so tawi faati e gasi ko astahfirullah laaɓi temedere astahfirullah ene ari qur'ana allah wi wo qul tastahfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilu samaa aleykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa benina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum adwara ay ɗeɗo guerte astahfirullah gadirɗe mana allah wi wa qul tastahfiru rabbakum kala ɗo jooɗi ɗon mbi astahfirullah saɗa wi astahfirullah dennagal bakkutuji ma fo allah yaafoma ha laaɓa
yursilu samaa alaykum midrara so tawi onon cattira tooɓo sa duumima astahfirullah allah newnon on tooɓo so tawi kadi baasal heɓima walla ɓittede banggue arsigue heɓima a ala haydara ɗo gonɗa ɗo aɗa faaɗa wallahi l adim duumi astahfirullah ay sa duumima astahfirullah a heɓat jawdi ha heewa kala gonɗo patron an ɓuura ɗum wonde patron ɗum ɗo radio artani wona hende komi mabɓaɗo seeɗa ɗum tawi ɗaccina kuura o arti inchallah eyi ɗum noon yo allah waɗane moƴƴere astahfirullah ɗiɗo sirruji allah ina waɗi ɗum hen allah wi ko yimbi astahfirullah saɗa wi astahfirullah kala ko paaneɗa e banggue jawdi allah addara heewa saɗa wi astahfirullah saɗa satta e banggue ɓesgu allah newnanta ɓesgu wallahi so neɗɗo ne satta ɓesgu woni debbo walla woni gorko yo duume wiide astahfirullah so duumimi astahfirullah jinni allah newnanta ɓesgu barki ɗum kayne ɗum ko astahfirullah nanaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam sahabaɓe won arnoɓe makko eɓe kuuli ɓe ndiɗan muhammad ɓe mbi nana sah sallam min jiɗi de ko ñagonɗamin allah allah wasa leftude min allah wasa leftude min nanaɗo allah sa sallam ñaagui allah wi allah mbeɗa yiɗi mbasa leftude leñolam ngol ay allah addi aya qur'an allah wi wama kana llahu liyu'adzibahum wa anta fihim wama kana llahu mu'adzibahum wa hum yastahdirun ay oɗo aya adi jippaɗo wama kana llahu liyu'adzibahum wa anta fihim allah wi e hema muhammad mi jaɓi ɗon ɗo aɗa wuuri aɗa wonde mabɓe hay goto sahabaɓe mi leftata ay sahabaɓe fo woni diwdi hankkadi en ɗumɗini ene belti nalaa sa sallam deeƴi ɓe mbi nelaa ko tagma deeƴi ko ñagotnoɗa allah allah hokkima poɗɗa ko weltade o wi aha mi weltima kono weltare mene manki mbaton nanan ko allah wi ko allah wi wama kana llahu liyu'adzibahum wa anta fihim ɗon aɗa wonde mabɓe mi leftataɓe wadde somi maayi ma allah leftu heddiɓe sagalam ɓe ay ɗo o ñaagui allah somi yalti aduna wonɓe caggalam ɓe hol leftu hay goto allah wi wama kana llahu liyu'adzibahum yastahfiruna caggal ma kala jooɗiɗe ne wiya astahfirullah min allah mi leftata ɗum ay ɗum ko allah cheikh sujan addene ɗum ɗo ko bida joni hol biɗe mbi cheikh sujan allah winoon walla ko cheikh sujan wino ay ɗum woni ko are laawol he ko ɗum ɗo so wiyama ala e qur'ana holɗo yimɓe kucci wadde yooɓe ɗacciri hay goto maɓe hoto wi astahfirullah yooɓe ɗaccirɗen astahfirullah ene tijani koɓe jeeyi wadde taɓe ala e ɓuɗani yooɓe ɗaccirɗen nanaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam o haali hadis o wi so famɗine e ñalawmo omo wiya astahfirullah ko ɓuuri laabi capanɗe jeeɗiɗi nanaɗo sa sallam o wi kala ndow fini omo wiya astahfirullah ko ɓuuri laabi capanɗe jeeɗiɗi en are hadis goɗɗo sahihul bouhari e nder sahihul muslim e toon addi omo waɗa astahfirullah e nder ñalawmo so famɗi ɓuuri laabi temedere jeeso nanano waɗi astahfirullah laabi temedere e nofuri laabi poɗɗen wadde